بسم الله ابن عاشر كتاب الطهارة وانا وين وندب ترتيب مسنونه او مع ما يجب وبضء مسح الرأس من مقدمي تخليله عصابا بقدمه وكره الزيد على الفرد لدى مسح وفي غسل على ما هدد وآجز الفور بنا ما لم يطل بيبص الأعضاء في زمان معتدل ذاكر فرضه بطول يفعله فقط وفي القرب الموالي يكمله إن كان صلى بطلت ومن ذكر سنته يفعلها لما حضر وبين ونجيب إن إذا كد ترتيب رجل درد مسنونه سناجي سلدي كده إن إذا رجل درد دي كنجي ساني بوف دي كنا رقولهم سنة sorbi kina do goldum nitti kina do goldum ay ndegundira de de gatal sorbi kinda nitti kinda chornu chornu ngufdi kinda chornu kinda nitti kinda ndegundira sunnaaji di aw wala ma ma yajib ndegundira sunnaaji di kadi e wajibatu ngufdi kina de ko sunna wana sorbi kina de ko sunna nitti kina de ko sunna sa wadi de do gatati lawdi res go goldum faril ay ndewna hen faril pamalam ndawna hen farillo pammi tawade reggundiridi kanji tan kadi ndeggundiraade kadi kanji kadi e farillaaji mbaasa wiita dawara farillaaji de ha para bada sunnaaji mbaasa wiita dawara sunnaaji de ha para bada ala taw ada jillundiridi hono do dirden doni wadde reggundir farillaaji di ko sunna reggundirde sunnaaji di ko bural reggundirde sunnaaji di e farillaaji di ko bural hunde yida wabe aw ma ma yajib wa bad'u e futtarade mashi ar-ra's min muqaddami takhliluhu asabi an bi qadami wa bad'u in yida kadi futtarade mashi ar-ra's masku gol hore min muqaddami arwanda hore ay lahsu bi biya hol nokku goto mo ganduda lord demo ko faril masku demo ko faril nokku nana e sallig lord demo ko faril masku demo ko faril holdum dum woni do e gardidi hore wana sada masku hore ko do je tara masku gol hore sunna wala ko faril ha sharma muriyam sen masku gol hore ali wana sunna ali hore je tara wana be gardidi hore jonon sa maskim sada lord yes gol hore je tara ngardini hore de kadi yeso lotere wala maske lotardi wadde ayido do yeso ngo haddi e hore de do ina waddi maskudi ina waddi lot so maska ka sellani so lota ka sellani so maska ma lota ka sellani so lota ma maska ma sellani maska ka sellani get didi fof waddi waddi dum fof warade do de non dumul ko yida pamalon pamalon dum wadi wa bad un e fuddorade mashir ras masku gol hore mum min muqaddami e gardidi hore gardidi hore ni yon sa yidi pese dum adde tarpidili ma nay ido hoddayru e wadon feggere e rewondi hen e jofordul sa itti hoddayru ndu a fawi dum do e nyembumbo gitema ay jofordul ndu ha dafdo a tawa don lebi hore ma da ade yardi itti so hore ma ko rusindi ko dum do woni ko wadde ma lorde feweles so hore ma ko rusinde ko do wadde ma ittudi perato pamelum pamel sa yidi pese ganda hodo gardindi di woni ko pedeeli neddo fof pedeeli mudum nay fawata e hore tindi mudum so fawi e nyimmo gite makko di fenendu downdu do haadi do atar ko don yeso ngo itti feweles ko don kadi hore de itti fewi fewi to wabe min muqaddami takhliluhu asabi an bi qadami jartu pideli juude ko wonno pideli juude jartu dum ko wonno wajib pideli juude jartu dum ko wajib hatta qala nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yukhallil asabi'ahu bil ma'i khallalaha allah laha bin nar wal iyad billah ko jartrani pideli mumbi do sallige do ma allah jartu reedi to en do jengol jartu dum de ko wajib kono to banga gay pideli koyde de jartu dum de ko mandu mandu bat kalten ko mandu kono kadi sala jarta wana woni hembaras ni wana do jartirse p
pidil ko de jartita gido pidil ko de jartita ko les les ne wonta wana da wada ni ada jartani ala ko pedeli jungo jartirte cangal jungo pedel ko de jartirte ko les wana dido nokuji sahaji ne metta to bangi memnudi ndiyam tagi dum wi'ata yo jartu ko bele dum ne memnudi ko pam dum wadi o wi takhlilu asabi an bi qadami وكره الزيد على الفرض لدى مصيح وفي الغسل على ما هدد ومن حالا ما كدي جوني غنادي تشغال دو حالا ما بيدي اي جيدادي ومن حالا ما جوني كدي غنادي وكره انام الزيد بيد دو وني اورتيند ها على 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 الفرض افريل في بالاس بي على ما هدد على ما هدد اكو دوتنوكو farilla hore masko gol mudum hor haadana hore sa ketti sa masko hor juude kaado yi ha hujunude ina anya nawa haadandi juude sada loota hoto kaado noga fulum kulidi ina anya nawa ha balabi dum wadi wo kuri ha azzaid ala alfard beydude e dow farilla taw ko ala ma hujjida ala ma huddida ko dottono ko jungu menda ko sa looti ya adda fulunkure ina anya ngadda ha wala buga hore benda ko sa maski ya adda ha hojjunde ina anya na wa ha balad ko ngal benda sa maski ya sa looti adda ha kulbuli ina anya biada yan wa kopi dum bal wala ala o kuri ha anya ma azzaid baydugol alal fardi e farilla kadi ala ma huddida e do ko dotta jungu yeso furi wi'a yo lota labitati wana reelo wadde labine hor on fere maski dal gotul reelo wi'de da wadde idi wala wadde wadde on paabi dum foko ala ma huddita dum non ko lada maski do wonno masku gol hore reelo masku da ha na wado dande reelo wi'de ada maska kadi labi idi wala labite afani wala kadi wo fil ghasl do lota ceno kadi jungo ko gol wato ceno reelo wi'de ada lota dum labi nay wala biya ada lota jungo go na wa ha wala si ko paami jungo wa kuri ha zaid biidan anyama beedu gol alal fardi e do farilla lo beedirda fof non imma beedirda ko kamman ha aw qadran ko foddende wala ala ko limorende fof ina anya on pam beeda dum alama hudita son pam tam reftentia on pam o wi wa ajizul fawri bana ma lam yatul bi yubsil a'da fi zamanil mu'tadi wa ajizul fawri arandi fawru ya chaade ko wono faril faril adalk wal fawr dunku fardan wana ko faril jono wa ajizul fawr dunku do yawnaade bana yo maho malam yaddu be biata misal kanko o ittino do saral makko ndiyam o mo hebli saral ga ha hewde mo musalligino ndeke saral ka rufi in o mo way heña o wajju kundirdo heño saral rufi wana il faut man dem goddam addi ay do malam yettu so tawi do addute do horubbi nana yahatan nyada dem gadda wala ko woyndo nana yahatan chafa bagal dem juppa saral ma ngarta ay dum fitu ko juutani wadda sa arti wana alawju ne yeso ma ngo badda jungo nyamugo sa ari jokku jungo nanugo jaha dum woni wo bana malam yettu don do juutani ki bonon juurgol gol so tawi kadi ma ndiyam adde cangal galle woyndo woni ko cangal galle wala rebbi woni ko cangal galle aido ama hota afan sa arti ko fale sta anifona ya fudit wa ajizul fawri donku da yaw nadinde bana omo maho malam yadu don jutan wana mafumo ko fa intan la yabni so tawi o juti o mahota joni non holna andirte juti wala rabbidi o wi bi yubsil aada yorde terde de lotate den de taw kadi fi zamanin mutadi taw ko zaman fotondir sen koddiri do joni hono gandirta juuti wala juutani sa yeyi rubin do ada arta so nano go lonno da wala so nyamugo sa jewi juude kan didi defo joori andata ay dum do amata kono sa yeyi abdunde ma arti a tawi jungo nyamugo ne heddi e lepputa ay do jokku e jungo nano nganda juutani kono non yaata de ko fi zamanil mutadi adandi ceedu pulum ada sanni gina do yuppo don dem tan ya ni wa afami ko zaman mutadi dabbu ne kadi sa wadi ndema bodo sarbi pompa yorata
wadda taskace ko zaman mu'tadi zaman kusundir cedugo ada huddiren sababu nun gule ki cattuki dabbuni de ada huddiren sababu nun bubol cattugo pamelam pam nokku potundir do onon demminaren dubaani wulani dum kam ko jewor han sa ari tan yoraani jaggaay so yori pamelam pam ha fi zamanin mu'tadi e zaman potundir kadi zaman mu'tadi o ina taskundire kadi e himbe be adam di cugulin so bandum mum leppi ne leli yort kono naye jangandi bandum dum wulini wi jaw so wadi en dem tan gasi ne yaawi yorda ha may ay ina taske kadi kambe sandi gintu non ko cugulel ne yewbe o do bandum mum ina leli yort wadde wonni ina juutira hayso yoraani juuti o do ko nayeju bandum mum ina yaawi yorda wadde wonno ina rabbidir hayso bandu ndu yori ina taske o mo way mahade sababu ndu gulgol bandu makko ndu kanko ne taske Allah ba didi pam ne sey char tan mo tra fama han fam en gidi fam bur ya heftu ndu ko girma dem do do fulu se alhamdulillah fami o wi dhakiru fardihi bi tulin yaf'alu faqat wa fil qurb bil muwali yukmilu ذاكر تفطر فرده فرن لمودم اسالني اومو داتي بيدولين تند او سيفتورين ده تاو جوتي اندر ساليغه هي يفعله فقط يقول عبد الرحمن اخدري ماتو ومن ذكر لمعه او عضوا ها فان كان قريبا فعله فقط ها وانا فان كان بعيدا فعله فقط فإن كان قريبا فعل هو ما بعض وانا ني داخدر يلو سو تبي ادا سالي جينتولو اداتشي ييسوغو لوطا جونغو نيامونغو تان تشيفتوردا دو الوسان ييسو اي لوط ييسوغو كون سا بري لوط جونغو غوكاتي كي بونون سا اداتشي ييسوما اسيفتوراني سو وانا نجادا اي كوينغال اي دو ار لودا ييسوغو تان كون هوتو وقت جودي دي نجاها بيوا دو كوينغال تو نجوكا دون كو حالتي ذاكر تفطر فرده فرلمم بطول ستمين دو سفتري دي تاو جوتي يفعل هو فقط كو سفتري فرلوكو اون تمن مو لوتا وفي القرب الموالي يكمل وفي القرب كي مون دو سفتر دي تاو ني بالي اي الموالي كو ريغوندير نوكو يكمل هو نو تيميت دوم نو ko mbiinen ni o lonno yeso ngo o acci lodde yeso ngo o loti jungo ngo tan o siftori o suwara lodde yeso ngo so loti yeso ngo yo lotu jungo ngo wadi o fil qurbi e ballogol al muwali deggondir golgol ko ni woni yukmilu no timmina ban kana salla batalat wa man dhakar sunnatahu yaf'aluha lima hadar in kana so tawi sunna ono wana farin halantuma do sunna o in kana salla e farilo fof njafo in kana salla so tawi kango o dattuno farilla o siftorani ha o gayni e sandiginaade o yihu o juuli tagande o juuli o gayni ko den o siftor o lotano yeso makko wala o lotano jungo makko yi batala ko juulno ko juulinde buni sabu juulinde juulda ma sandigamo mo timmaaj sandigamo mo timmani waddi firti ko yo ya o wada yeso ngo daccuno ngo o arta o firlo juutini mbali wa man dhakara sunnatahu kala non on cifturdo sunna mudu in yafalu anima hada neddo non gaccuno do sunna sordi kinado goldu nyitti kinado goldu gotel e debbe gede o yejjir dum e sandigima ha o gayni ha o juuli ha o far o siftur imin kam nan da sandigin tom de mufdi kinaji ay do joni sandigo o do so mo jorti ko tisbar o juuldi dum o mo jogori juulde dum wala ko futuro o juuldi dum o mo damini juulde dum ay yasalu lima hadar yo sirbi kino kursa geedo o ari mbele ina juulde sandige timmo do farillaaji timmi sunnaaji kany ban in kana mbidan salla batala wa man dhakara kala on ciftor o sunnatahu sunnamu يفعل هايو غول سنو او غولانو سنو او لما حدا كو فاي اردي اي جولل دون سو مدي بونن دو مي اوجوني ستاوي
إن كان صلى ستبي تبين وسيطر كمن كوي فاتا دي وقت وما بين دي وسيطر كان كو دي سلي بي مو جول مو ناني وقت كونك مانك مو هي كدي كوي تلك فريد لس فو فير لس فير لس ام جيدا اكيب دور إن جيجي لابل fiñi ndeka ala label o siftorani so wana tagal de waktu o yawti o do jida mu ndeka non moy la dari won to yer to waktu firle e hun ko yawti binu dum ala o siftorani ko wasi binu dum do won ko jabata man be o jida o to do werto hen waktu ini firle e wasi binu dum de ko ya to waktu o wana label wono ko mankano kanko joni wana o salligini kanko wana o salliginaay o mo wonde sandi ko ko sandiga manko do firle oto o fimno mo wonde salligi timmud o juuli tagal dum feñi de ko alda e salligi o do woni wiite waktu mudum ni seldi kono non o do ciftordo tergal tagal de o juuli juulde de ko bonde fam wala fam sabu wonno salligi no so mojjitu ne amata juulde de mojjitu baabi lan sabu salligi.